ko honno mi mari ko mi halana militant be li FDZ be kala ko be wontiri ko be watta yila modja be joddina hakkille mabbe de modja e o transition to be jabu manipulate alla o ko hakkille modjude fam sabuna hakkille ko joma mun nafi kala andu no yidi selludale no yida ni selludale yo lam parce que yidu gol selludale e yida gol mo yo lam na gotu hembe busno yidi selludale mi arbe yida namo yo lam ko fiyonu non be yidi selludale ko sab intérêt mabbe personnel donc militant be li FDZ ne doit jokinde hakkille mabbe de be wattana yila kadi mo fi honnu komba mo fokkutude wonni ni na komba yennindirgol na komba wirtindirgol na komba fellindirgol na komba bugagol kadi ko komba honnu ko komba hakki komba marbe ben hakki si tayno an gada andi ko militant li FDZ mara hakki sina yennugol e wirtugol awun bawo jentido da marbe ben hakki si wi ama selu dalen jallu badike lamungu na fop de famata ko marbe ben hakki famata dun non ça veut dire quoi selu dalen badike lamungu enel a chaque fois wi ete selu dalen badike lamungu enel wala lamade himbe busto ton ala famuta parce que hakki le den no fan awande mi yetoto udite hakkille mon de jentito do la modda onon jinembe ben falabe ben lagine yo avance woni maninka woni pullo woni soso ko biddo mo ngo woni o yewtude l'enfer de la vérité ko fiyo non a chaque fois wi ete selu dalen badike lamungu parce que ko selu dalen tum opposant jo mo yeta si mo yaltude lagine dinen be fop andi sel dal no yati de der lagi ko cortege ta ko ari ko sel dal en jallu tu yeta opposant jo nato lagi ne hande jama fop andi sel dal da ti e der lagi o cortege te iwa ari por ha ko makko mo cortege ko sel dal en tu wadante opposant sayino opposant jo no wadane dum e der leegi ando opposant ko padi do lam fiyonu parce que ko himbe ben woni diwtirde bawo makko ko himbe ben woni moy cortège de enele ko ben himbe kadi lam min tagol na kulle de votanda sel dalen ko himbe ben woni moy votande donc si wi ama ko sel dalen tun natata e der lagine jama on fop anda ça veut dire que mo padi ke lam opposant be hedditi ben fop fuddi sidia ha kuya ta abesina ko hombo e mabbe yaltata do jama on andi be yalti ko hombo e mabbe natata do e der lagine jama on fop bo anda goddo nati goto e mabbe mais si sel dole no yaltude hande lagine fop anda so nati france 24 degree wi way sel dole nati donc undo no do holude goddo way opposant do mom jokion o badike lambu parce que be himbe do lamintam jamal joddi hakkille si tawi CNR be ketti décision fiigol manifestation to wadé hay pousto mouvement to wadé der lendi ko marko mi halana militant be li FDZ be ko be joddi hakkille mabbe de me respecta be outira bawo be anda sayi be ketti selu dalen be wadi mo hore li FDZ parce que jama on holi mo be holi kadi hakkille makko de be holi kadi gandal makko sayi be yetti porte de parole be wadi hore li FDZ parce que on porte de parole on ko mardo hakkille jama on holi mo jama on andi kadi mo mari kanta donc porte de parole li FDZ ko hali ko mado sel dalen ko hali ko jama on yo yurtir bawo dum don respect jama on yo andu ko be yidi non seddu dalle jallu yo lamu be andu seddu dalle jallu no yidi lamu uri be donc jama on doit watta ngol yina toddi na hakkille mun de iwtira bawo seddu dalle si seddu dalle kala pium ko denonsal porte de parole li FDZ denonsal
federal on denezal dama yo do inakile to wadu tasion gopi to jabu manipulate ande kala piun ko allah lando windamma amma ta heba si tawi kan allah lando windani seluda len jallo lamo to secturea ande na dumbia empêcher ta dum parce que dumbia tigir ko allah lando woni rindo donc on allah lando windi wo seluda la lamo donc dumbia wata empêcher ta dum alpha konde militant be makko be no yidno mo de militaire be no yidno mo de mais ça yi 400 personnes no yi wa hakinde arnangamo ande ko hadon allah lando windanno majesté ko haldi galma donc so yi ande dumbia no au pouvoir ko allah selo dalen e militant be makko be parce que ko be ndong yalteno wiya courant ala ndiyan ala jamaw no soji e nele fop kali ko gonga donc ça y pige go no tonka day dumbia tigre wata empêche de dumbia tigre ala wadde dum non parce que mo andi selo dalen ko hombo e di leydi selo dalen no andi jinembe be mo andi mentalité jinembe be ala opposant jo andi do lagine buri selo dalen ala opposant jo andi do jinembe be buri selo dalen donc jamaw no droit wel tanade selo dalen fion et les opposants bébé faut que c'est dans l'immédiat do yeyi wadi ko allah ko o wadana ko himbe ben ko wada kadi ko allah ko ya wada umra holla jama on fop kanko mo dabude lamu ne mo yigita allah de ko allah mo ko donc julbe ben do awel ta marbe ben hakki do awel ta donc si CNRD et ti décision wo manifestation to wade mouvement wo to wade ko marko mi hala na militant be li FTZ be be respectu be jaba be cippina berne mabbe ne be wona baaw selu dalay e porte parole li FTZ e federal be hidi tobe ko jangube tun jodi go ko biro ton selu dalay go ko jangudo donc jamon yo won baaw kambe be andi ko hondum be won wadde be andi ko hondum be faala mais si on déborde do on yalti be we kala probleme wondo wade de den lakine ko selu dalay woni créé fo be nanga taw be nanga tay goto ko selu dalay ne be makko e federal makko e porte parole IFDZ si benno le nanga ma fi IFDZ on taw lanni ko be go ka dabbe ke donc jamaw yo cippi berne mo to respecter loi di mieto hande wude yote bonki yone bondo mais si tay non bon nanda don hawja sabuna bondo e bonki mum si tay allah wala don tabi allah ko ngati le mudde fa vive la paix vive la démocratie vive la nouvelle génération concernée wa salam.